Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum bandiraɓe ƴeewoɓe Djily TV la télévision enen premier chaîne dans aussi le consulat eɗen ɗo e diwan tekko boru alaji ariw haw han noon andu men ɗo ko wiyete ko ƴara sen mbi ƴara noon ɓe mi fina tawa fulɓe e enen noon vraiment eɗen jogui fina tawa te oɗon gandi sen jeeyi lesdi wiiten Niger nam jogui festival biyete guerowol sen jeeyi Sénégal ɗo hen danaka fulɓe gara hay culture goto gandanɗa kam heɓi keptina oɗo culture sen ƴeewi noon ƴara noon ko ɗum fulɓe jeeyi vraiment ƴara noon ko ɗum gueɗe men machallah ɗum noon wadde ministre de la culture et ministre joguiɗo l' élevage inchallahu taala oɗon ñaguete ɗo balla toon yimɓeɓe culture amen oɗo woni ƴar waɗa reconnaître niveau moƴe national eyyi saabu danaka ƴar waɗaka reconnaître niveau national ɗum waɗi ɗumniji a heewi ɗum waɗi culture uji ɗiɗi mbaɗeɗi nannaɗi ministre de la culture mais minen ngala hen wadde ɗum noon wadde min ñaago ministre de la culture e waddata haqqille makko e o fayde banggal ko wiyete ko ƴara eyyi han noon oɗen goni le 7 septembre 2024 ɗo e diwan Tekki wuuro Heleji Aliou Haw addi men ɗo no wiyete ko ƴara machallah fulɓe mbaɗatno tan hitande kala sa yeehi ha gaynuɗa ha garuɗa gara kullira bawal ma vraiment ɗum noon wodni men weltare leñol ngol fof vraiment ɗum seeɓe han noon Djily TV télévision enami gari to gam waɗade moon jewte e foyde banggal ƴara eyyi ɗum noon wadde min jiiɗi toon ni tan affaire o tan ɗum woni ƴara e woni fina tawa fulɓe vraiment koye mum woni ɓoyde ɗum noon wadde ministre agriculture waɗa men reconnaître ga kollira ƴaro kayne bokke culture uji mbaɗeɗe reconnaître woni keptinede eyyi ɗum noon wadde Allah jarama silmon nasarallah ɗo e diwan Tekki Boy wuuro Heleji Aliou Haw ɗum noon Allah jarama on jarama jamon Balik.